ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorde wayi worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni ha to gurel hayre e ndera duɗala jangguino wala pulara ngal a mahmoudou bagodinaca e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal tijjanoma jillu hoorejo leydi nigéria woni bola tinibou ahmed nder dakar lamorgo leydi sénégal gam joddademo e mawɗo leydi ndi ngun jillu haytinama ñalawma hande o to leydi mauritani landata wassula ko landal lundo juɓɓini potital mumen ɗum ko hecci hanki o kikiɗe gam wullitanade ɓiɓɓe gendi leydi mauritani caɗele cogguji guura ɓeydiɗe ndera leydi ndi ma en gartoye ko fate banggue jillo union européenne nder leydi mauritani ma arani hen musidɗo men alhassana oumara mboca to leydi mali mene ka arme leydi ndi holliti mbaɗi toon fiyande wulde diaw ɗum koye nder convoi mabɓe goto pellodiral kene tolno e capanɗe joyo sagata ɓe joguitiɓe armeji ɓe taɓɓiti ɗumen ɓe tetti matériel uji kewɗi kamne wonde yoga e autoji kewɗi to leydi niger burkina faso mali hoorejo leydi niger par transition hanke jayde leydi mum o holliti ene gasa tawɗeɗe hen leyɗele tati goni koye wadde koppreje mumen gaga hen france CFA o holliti ɓe natti yidde wonde naggel leydi france safi safani tan ɓira yara ɓiraɗama to leydi côte d'ivoire hanki ko duƴƴal martuji koɓe mbiyata kuude martu ɗum ko caggal nde ɓe pooli nigéria ɗiɗi e gotel leydi côte d'ivoire woni champion de afrique kabruji men manawen ha to guinée conakry ma en jaa to côte d'ivoire rca rdc congo ha to jolama jabberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kawis allah ekkiɗo hen lekki kawniki woni gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorelte kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ɓiye musoje koyɗe musoje koppi musoji tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorelte joni joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis keso jiyaɗo e gorelte rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jooɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorelte hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara avc cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorelte ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe keeɓa lekkiki joni joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men kiidira jokkodirta koye galle ceerno habous diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto dagana jokkodirta koye mamadou nasiro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto jurbela jokkodirta koye bulli guise 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye gedda si 77 267
16 66 so tawi gonda ko to leydi France jokkondirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te kawis mawɗo eɗen daña hen jama. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiɗi hebde humpitol laamgo ko fati banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓalayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdullaahi Diallo on noon sa yiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie kala to Nouakchott waɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe badden dando faade ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji. Ayoro mi dañi bela mi hirnana bela ayoro mi joftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela. Docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha e nder leydi Sénégal kala cafrowo yogay ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala. docteur Djibiso ene safra ñaw biteɗo kiis fibron nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala. docteur Djibiso ene safra prostate nonne kadi asma ɗojjo duumigo koyɗe musoje koye musoje keeceji musoje jaaɗo ha seydani memi jano borogal kala mum docteur Djibiso ne safra an donkuɗo ɓesnude caɗele gorago joguiɗo caɗele endi musoji ene wawi taw ko cancer ɗo docteur Djibiso holliti ene safra kala muɗuma docteur Djibiso cimmiɗo huuɗo bonko ko ha nate ƴiƴam muɗuma nonne kadi joguiɗo caɗele kayitaji kala mum sa jokkodire docteur Djibiso a wiyat alhamdulillah. docteur Djibiso tawete koto kiidira sa ari ha to kiidira antentigo mawɗo jiimi koye galle makko base makko ne tawe ɗon base makko goɗɗo tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ly sa yiɗi jokkodirde e docteur Djibiso tongode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e jeese meɗen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique
Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e ɗiɗi colte hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba Horejo leydi Nigéria woni Bola Tinibo Ahmed Tidjano e nder wuro Dakar lamorgo leydi Sénégal ngam joɗodade moy horejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ngam yewtidde muɗum ko fate banggue caɗele dawrugol hande o teskade nder gendi leydi Sénégal ɗum ko caggal wonande dirtingol ɗiɗo henna sumgoji ha sappo e joyya mayirɗe ndeɗo hen hitande woni lewru décembre taw kadi sumgoji ponnoji latade nogase joyyi ndiɗo henna lewru ndu gonɗen kono ko ɓooyani ko tan wonande kayitingol jillu makko to Dakar lamorgo leydi Sénégal saktama yogay jayndeli ko noon andaka taw ko jeeyi sababu kono ala kala dat goɗɗo ƴettaɗo ngam jillu on wonande CEDEAO e nder leydi ndi Sénégal jeheten ko ha ton to Kaffrine yuɓɓinama toon jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam gowɗo yuɓɓinede kala hitande taw kadi ganduɗa yuɓɓinta ɗum ko ceerno Mouhamadoul Kabirou Ly taw kadi ganduɗa ko gando cuɓlel najo kono gurɗo toon to Kaffrine joɗiɗo ɗon taw kadi koye ballal ceerno mawɗo to Madina Gounasa hay nder famille Oumari en kala kanko lombi ɗon ɗo Kaffrine naɓe cuɓlel naɓe e ko taari Kaffrine kala mbawi arde toon to cuɓlel lawa kene wona bisuji joyi giwi toon kamɓe kala ɓe gaari kono kadi on jamma woni jamma ha madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko fate banggue cérémonie officiel o duwuji mawɗi mbaɗama toon kame wasiyaji ko fate jaam e nder gendi ndi leydi Sénégal nde tawnoɓe kolliti toon jaam woni kala so tawi kadi jaam ala hay jaama e horum rendata ɗum noon ɓe mbasima yimɓeɓe nde gonata yimɓe moƴƴuɓe addoɓe jaama riwtoɓe kala fitinaji taw kadi koye jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam toon to Kaffrine délégation ngaji kewɗi noon giwi kala e banggueji ngam nottitade toon to Kaffrine keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten koye appel Seydina Limamoullahi ɗum noon ko hitande ujunere e temedde jeetate capanɗe nayyi e tati hayti hitande ujunere e temedde jeetate capanɗe nayyi e tati hayti hitande ujunere temedde jeenayyi e jeenayya kene fotto wonde temedere capanɗe nayyi e nayyi lawol noddadu Seydina Limamoullahi hanki noon joguiɗo konngol khalifa o erima jaam duumiɗo e leydi Sénégal kono kadi wo erima ɓen dawriyankoɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe gadda jaam e nder leydi ndi kono kadi wo yadani ceppugol ni e kelgol e bonnugol wo erima noon kala kay jiyaɓe e appel Seydina Limamoullahi kala kay innitotoɗo koye layenen jeeya woto tawtore ɗiɗo hen seppoji baɗoji taw kadi wo holliti seppo ala kala ko wawi gaynude haydara taw kadi e tawtorede maître Sidiki Kaba mo ganduɗa kam woni jagorɗo to banggue défense leydi ndi on noon yettini calminali mawɗo leydi ndi Sénégal kono kadi werti juuɗe wonande khalifa o nde duwonto leydi ndi Sénégal beele kadi leydi Sénégal ene ɓuura wonde e jaam e kissala keddotoɗen koye ɗin dowoji jeheten ko ha toon to Daka mo Samba Yiɗe kadi yuɓɓinama toon ne tawi nder département mo Bakel toonne kadi duwoji kewɗi mbaɗama toon beele leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisala Daka mo Samba Yiɗe eɗen gandi on Daka darno ɗum ko ceerno mawɗo woni ceerno Mouhamadou Saïdou Ba taw kadi ganduɗa mo Madina Gounas kanko woni darnoɗo wuuro Madina Gounas taw kadi ganduɗa on fuɗɗi on Daka hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi joyyi toonne kadi duwoji mawɗi mbaɗama toon beele jaam duumiɗo ne wawa arde nder gendi ndi leydi Sénégal to ziyara sohona toonne kadi hanki yuɓɓinama cérémonie officiel battuɗe capanɗe jeegom e nayyi kono kadi waɗi dillere seeɗa so tawi kay woni ko joguiɗo konngol galle o kañum itta e golle mum ɗum ko caggal nde gouverneur o haɗa rekkede konngol wiyede debbo haalata
ene rendo kala dañi noon hallaji kewɗi jaltuɗi heena keddotoɗen koya leydi ndi Sénégal gartaten koko fati bangue wonande association de presse mo leydi Sénégal ɓe kolliti maɓe natan tikkere tikkande laamu ngu ɗum noon ko ñande 12 ha fenma 17 kala kay ko laamu ngu ene jogori yaltude kamɓe maɓe gon hen juuɗe maɓɓe woni maɓe tong hen juuɗe maɓɓe ɓe mbasa saktude ɗum woni tan ɓe cuura koye maɓɓe laamu ngu kala ko fadi banggue discours aji e communiqué ji kala ɓe ndewnata e jeese maɓɓe ɓe jaltinta ɗum maɓe moɓodir noon ñalawma garoyo gam yidde wadde ñalawma taw hay kumpital gotal l'état o wat kumpital gotal gouvernement o ɓe jaltinta ɗum haydara ko fati banggue dialogue national kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi eɗen gandi maw leydi Sénégal koko eri ɗuma beele kamɓe kala ɓe joddo ɓe ndenda yiyande soɓe pamodiri ɓe kuccana ɗiɗo hen sumgoji coalition Diomaye hanki noon yalte deƴƴere mum toon to liberté 4 holko ɓe kolliri e sawtowol Moustapha Guirassy ɓe kolliti kamɓe kay ngal ɗo kaldigal ngal mawɗo leydi ndi Sénégal noddiɓe nottotako ɗum hay seeɗa woni koɓe kolliri F24 eɗen gandi ko diɗɗal manggal no feewi ɓe erima wonande ñalawma janggo o koɓe moɓodiroɓe gam yuɓɓinde seppo jamiyam wigo ngo alda e helde e bonnude kala ɓe eri hen noon suñu élection ɓen kala nde nottoto ɗin seppoji jeeyi sababu noon yiddeɓe seppude hande ko hollirde mette mabɓe ɓe jadani ko fate banggue dirtingol ɗiɗo hen sumgoji ponnoɗi latade no gase joya duɗo hen lewru kono kadi wiide ɓen nangaɓe ɓe kala nde mbawata ɗaccitede siftinde moon seppo wannogo ñande aljuma nde jeeyi sababu ha yimɓe tatto mbasi hen pittali mumen hakkude Dakar Ziguinchor ha toon to Saint-Louis ko wona ɗum ko noon won suka debbo goto janggano to Hassi School ɗum noon ne tawe to cité Aliou Sow yaara duuɓi 15 ngel noon hotanno galle mumen farki condi ñamako handirok woni garnata accani ɗum noon rutti e joomum ñande aljuma nde kikiɗe ngel cukalel dewel noon yarano koye duuɓi 15 jangganno ko toon to école Mohassine School taw kadi ko toon to Guédiawaye cité Aliou Sow keddotoɗen koya leydi Sénégal wonande duɗal ngala Ibader Thiam erima wonande hofgo balɗe tati taw ko hande fuɗɗoto fandare mabɓe ɗon ko wallide ɗin étudiaji walla ɓen jangguinoɓe wonande kay nangaɓe hen ko wayno collectif des syndicats jangguinoɓe taweteɓe to Louga kañumenne erima hofgo balɗe tati fuɗɗade hande o ngam wideɓe jangguinoɓe taweteɓe to Daara Djolof ha to Linguére kala koko nanga ko waɗa ɗum ko kadi Kaolack tonne kadi ha fayma Mbour dañi hewɓe nangaɓe toon taw ko seppunoɓe ñande aljuma jawtuɗo ɗo henna o TV Walfadjri signal mum arti ɗum ko caggal ñande 4 nduɗo henna lewru wonande kay nde itano licence mabɓe ha laaɓi ɓe guitta e TNT ɗum noon ko jagoɗo communication leydi ndi wanno ɗum ko wona ɗum ko noon wonande koyɗo jaam Pierre Goudiaby Atepa waɗi hen jillu koyɗo jaam ha ganduɗa kanko on PDG mo Walfadjri Cheikh Niass dañi jordade mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall mbawi yewtidde hen taw koyɗen koyɗo jaam hanki noon saga 20 heures juulal gueƴe ko nden signal Walfadjri arti kono andaka noon holkoɓe jewtidi yoga e toɓɓe ko wona ɗum ko noon eɗen gandi Walfadjri tumano ko yidde tigui rigui yaltinde gueɗe ɗe ene gadda fitina e nder leydi ndi Sénégal ɗum woni ko laamu ngu ɓattoriɓe kamɓe noon ɓe kolliri laamu ngu koko yaɓɓi kuulal mabɓe kamɓe koɓe jogui ko presse aɓe jogui fodde yaltinde koɓe poti wawde yaltinde ko keddotoɗen joni koye leydi Sénégal manifestation gulɗo Diaw baɗɗo toon to Ziguinchor ɗum nan ɗeɗo balɗe kala toon deƴani taw ene wuli jaw ɗum ko caggal nde mayde wonande suka gorko taw kadi ganduɗa ko biteɗo Landing Camara mo duuɓi 16 ɗum noon ɓe erima toon wonande hofgo balɗe tati toon to Sédhiouné hofgo 48 heures wonande ñalawma goto toon kadi ɓe juɓɓini hande hofgo mabɓe ñalawma hande o ha fayenma balɗe tati kala gartaten
koye lewru janvier e février sénégal tini kirimaji bonɗi no fewi woni fitinaji musɗi kamniɗi taw kadi ɗum ko yimɓe tan mbaddata me koye mumen taw ko kamniɗi no fewi ko fate banggue hirsude neɗɗo ko wayno ɗen gueɗe ɗum ko caggal ndewɗo hen suka debbo nottottoɗo Bintou Fall mo duuɓi 30 joguiɗo salon coiffure muɗum tawa koye nder suudu mum ene hirsa debbo mo duuɓi 30 toon to Cap Skirring baɗɗo ngal baɗal andaka kono kam sehil makko gorko nayi hoorem to gendarmerie waɗama garde à vue oɗo saaha noon koye loskoji mawɗi wona siftinde moon oɗon gandi ɗum waɗino to Pikkina Seras waɗino kadi wonande to Touba yo gay nokkuji goɗɗi to Thiés jaggude neɗɗo tan hirsa ɗum no kom dammuwol ni aɗum keewi hande o e nder guendi leydi Sénégal Dakar APS janide holliti wonande marée national mo leydi Sénégal ɓe nangui kene tolno 85 candidat migrant clandestin en taw ko ɓeena ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol ɓe nanga koɓe gone laana mabɓe kene foto wonde kilométre uji 100 hakkunum e Dakar oɗo saaha noon aɓe tawe e juuɗe on marée ɗum ko ñalawma hanki o keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal jeheten ko hato commune mo Dabali 3 localités commune mo Dabali noko mbiyata Kaymora ɓen certe niɓɓere ha laaɓi woni toon ko belwel to mawɗo no fewi ɗum ko caggal nde délégation Sonatel wawi yettade toon délégation Sonatel yetti toon gam addude toon kabaru bello kene tolno e 11 wuuro walla mbiyen 16 wuuro heeɓi kuɓɓam timmuɗama to banggue courant mo ganduɗa jar mum baɗaɗo hen wonoyi milliard goto pawɗo 132 millions koppreje franc CFA e tawtorede wonande khalifaɓe toppitiɓe on fannu kame ardiɓe guure e maire uji ɗi kala ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi ko ngal Kumpital uddi kabaruji men e leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie kono noon may ndew hatto wodobere jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene yettina wonande ndeɗo sunare taw ko Adama Diallo woni inde makko yalti aduna ko toon to leydi France ko hande o ɓandu makko yetti toon to wodobere ko hande o wira to wodobere jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne wiya tan kala ustare wande rendo men ko enen kala jaara kono kadi kala jibinaɗo ko enen kala nde tawno moni kala ne nafta goɗɗo nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kankoye dendagal mabɓe julɓe kala ko toon to leydi France wo yalti aduna kono kadi ko hande oɗo hen altina subaka o wira ɗon ɗo wodobere jayde weltare TV nelde duwawa bani ko debbo Fatimata Diallo e dendagal enɗam makko kala sengi wi to leydi Sénégal paɗena koto leydi Mauritanie ma artan men e jillu wonande commission union européenne kame hoorejo jaggoɗo mo leydi Espagne e jaga leydi Mauritanie Alhassane Oumar Mbocca mi salminima. en calmitima Sar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o kabaruji men ɓuuri tewtuɗo e nder leydi hono Mauritanie ko faade kay hakkude union européenne e leydi hono Mauritanie ɓe mbawi noon hono sifodirde o wawde kay ƴewde kay ɗanniyankoɓe in laabi ɗi ndewani lawol mate kay ndenka kay eɗo ɓurno kadi taw kadi ko rendede ha ɓuura kadi ko renano ko ɗum waɗi noon union européenne addi koppareje kewɗe no fewi taw yeccitaki ene wayno ɓe cifodiri e leydi hono Mauritanie fodde kay 210 tako million kalis euro gam rende kay e ɗen maƴƴe kajɗe ɗo yimɓeɓe kay ndemata e laaɗe gam yaɓande toon to dongre wono Europe ɓe mbawi nanodirde noon e wawde kay jaɓɓodirde e wonɗeɗon gueɗe ha tengti noon e wiide wonde leyɗele taw kadi ko Afrique banggue hirnage o e nde tinnoto ko tinnonoɓe ni yo tinno ko ɓurɗum en teska noon leydi hono Mauritanie jeeya koye ɗen leyɗele ɓurɗe taw kadi ko sahelo taw kadi ko saharien ene toppiri nden kam no fewi gam kay haɓade ɓen wawde kay yaade e ɗalle suudu woni INSEAF ma won 13 taw kadi ko landa mbaɗi erago noon ko pour kadi wawde wallude kanko gardiɗo hol leydi hono Mauritanie Mamadou Cheikh El Ghazouani
ngam kay wawde kono wadde taw kadi ko mandat mum hono ɗiɗaɓo oɗon comité ɗon taw ko sukaɓe jeeyaɓe landaka taw kadi ko hoorejo mum ko Mouhamed Cheikh El Ghazawani e nder kadi meeting mabɓe taw kadi moɓe mbanno toon to palais congrès ɗo e nder laamorgo leydi kono Mauritanie taw noon taw ko président landaka Mouhamed Merenin el yi wawi kadi wiide wonde erango ngo sukaɓe ɓe kadi noddi kadi e nder kadi wawde kadi ɗoftude kanko gardiɗo ko leydi ndi ha wawa kadi wadde kono deuxiéme makko mandat e ɗin wuuteji poɗɗi kay waɗoyde e nder lewru juin e ɗum noon paaɗi arde ɗi ɗum noon ɓe tawtori e ɗin landaji sappo e tati taw kadi ɓalliɓe laamu leydi hono Mauritanie ene wayno dey ɗo ko communiqué taw kadi ko cakkitto ko fati kay e garagal ɗo e ɗon Rachid Talbi El Al Amani ko marakonajo kanko noon gardiɗo hono jakkanguede ɓeyde hono Mauritanie Mohamed Bamba Magued wawi kay yewtide kanko e gardiɗo taw kadi ko conseil sarɗiyankoɓe leydi kono Maroc Rachid Talbi El Albani ɓe mbawi sifodirde noon ñande kay hoore bir sappo lewru colte ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi ɗo e lamorgol Nouakchott communiqué taw ko noon ko on ko cakkitto wawa kay tengtinde kanko garagal ma ɗo koti e nder leydi kono Mauritanie ene wayno goɗo bayinago ɗon e wawde kadi ko siftinde ko wawde kay nanodire gonɗe hakkude e leyɗele ɗiɗi ɗe ha mbawa kay hono mawnude jakkaji gendi mabɓe mo leydi hono Mauritanie mo leydi kono taw kadi ko mo Maroc ha mbawa hono mawdude ɗum taw ko ƴellide ɗum e ɓen kadi ɓe rewate kadi ko taw kadi koye e ɗowngu ɓen ardiɓe leyɗele ɗe woni leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazawani gardiɗo leydi ndi hani e kananke mo leydi hono Maroc kono roi Mohamed VI ene waɗi nguɗo bayindago noon ma waw kadi wawde waddeɓe kadi ko wiyete kono forum taw ko parlementaire hakkude leydi Mauritanie e leydi kono Maroc ɗum noon taw kadi koye e nder dumuna kadi taw kadi mo juurta hano ɗum foof wawata kadi ko tengtinde e kadi ko taw kadi ko ɓen ardiɓe ɗum ɓe hani e ɓen joom taw kadi ko yimɓe kadi waɗoɓe kadi noddeteɓe des hommes d'affaires hani e expert leyɗele ɗiɗi foof ma mbaw kadi kono nodde hen kawra ken ha mbawa kadi wadde kono ligguey o ɓon tengtina leyɗele ɗiɗɗe ko gone e dow mum ko landa taw kadi ko AJDMR e kadi en jogui moƴƴat no feewi e ko yahata e nder leydi hono Sénégal ko e kadi ko événement ji hono baɗo tondi ɗum noon kamɓe ɗe ɓe mbi wonde leydi hono Sénégal ko leydi ɗiɓe tumnorto ko fate kono démocratie yagal ko leydi kadi ganduka kadi taw ko teddugal leydi kadi taw koɗo ɗo deƴal wonno ko hepti leyɗele caɗiɗe ɗe foof heɓtade keeɓe to ene ñaagui en démastre kawne heɓtadeɓe ɗum noon AJDMR noddi waɗi erango e ɓen dilloɓe e taw kadi koye politique taw kadi ko leydi hono Sénégal kamɓe foof noɓe cifori ɓe yoɓe tinno ɓe mbawa kay on artirde ɓe kadi taw kadi ko caɗele gonɗe toon ɗe ɓe mbawa kadi addu toon hono deƴƴal ɓe wawa nanodirde ɓe mbawa haldude madde oɗo crise ene wawa kadi hono taw kadi ko sayde no fewi ha wasa addude e caɗele wona e ɗen ɗum noon ko goƴaji mabɓe ɗo foof ɗum waɗi wadde goɗo boyirago e noddude ɓesgu ngu kala nde waɗata feere tinno no fewi ɗum noon ko on joguiɗo konngol landaka biyeteɗo hono Bocar Oumar Ba ko on tigui yettini ɗum ñande sappo e goho taw ko lewru colte ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko ɗum waɗi ɗo e nder leydi hono Mauritanie de ene wayno kadi ɓe ƴetti kono pellital ko fate hono douane mo leydi hono Mauritanie wi poppanteji ko foppotte e taw kadi ɓe rewɓe ko kutorto ko ɗo keremaji mumen taw kadi ko leydoji ɗi hattama ɗo e nder leydi hono Mauritanie ma mbaɗen pellital mabɓe gam kay wawde kay hono ƴewde ɗum ha ɓen yeeyoɓe natta yeeyde ɗum yimɓeɓe kadi taw kadi koye e gooɓi mumen ngu Allah kadi gooɓi mumen taw ko hen tan ono keddoto hande leydi hono Mauritanie ene wayno dey kañumne kadi ene jogui kadi kañumne ɗen leyɗele taw kadi ko rewo mbi wonde dey sumgoji paaɗi gardugol hono taw ko dental Afrique woni union africaine taw joguino ɗum ko gardiɗo hono leydi hono Comore Azali Mani hikka noon e bato mabɓe wato capantati e joyyi waɗata ko sappo e jeeɗiɗi e sappo e jeetato lewru ndu goɗɗen ndu ɗum noon kamɓe noon ɓe gembi ko leydi hono Mauritanie yo lomto
oɗo taw kadi azali taw kadi ko asu mani ɗum noon waɗi ni hono leydi hono Mauritanie beelama no feewi e wiide ɗumen kadi suɓade ɗumen yo ardo taw kadi ko union kadi africaine ko fattange mawɗo wonande leydi ndi ɗum noon Sar Abdoulaye Sar ko ɗum ɗo tigi ɗon e kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wona koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji koto commence addo gam weltare Ayawu TV. Alhassan Oumar Mbodja awdi kabaruji men leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi sen jiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali meneka kene foto wonde 50 kilométre goɗona wuuro wonande convoi koninkoɓe leydi Mali ko on tigui convoi felɓodiri kene foto wonde jafuɗon 50 kilométre en seconde meneka ko toon wonande ɗen gueɗe mbaɗi sanga 17 heures koye nder convoi koninkoɓe leydi Mali ko ɗon tigui pellodiral manggal waɗi hakkude mabɓe e ɗin bandiji joguitiɓe armée ji ɓe kolliti e nder communiqué kamɓe armée leydi ndi ɓe mbawi teɓɓidde pittali 50 kono kadi ɓe tetti matériel kewɗo no fewi kame auto ji armée jonɗi no fewi armée leydi Mali holliti kañumne waɗi kadi wonande tetti taw ɗum koye fiyande tetti ɗuma ko ɓulli kanŋe oqirdi taw koye ɓulli fina tawa taweteɗi to gourma a lanta taweteɗi to gourma lantaka ɗum noon ne tawe e nder leydi ndi taw ɓulli kanŋe ɓe kolleti ɗin ɓulli noon ene jeeyno kay yaltinde kanŋe yeyde wallide ɗen pelle joguitiɓe armée ji ɓe kolliti hande o de ɓe pawi koyɗe mabɓe eɗin ɓulli kanŋe kamɓe koyɗinkoɓe leydi ko kamɓe kettiɗon kono kadi ɓe kolliti ɓe tetti yoga e guure kewɗe no fewi to leydi Mali keddottoɗen to mofti wonande tonne kadi ko gardiɗo commune rural taw kadi ganduɗa ko gardiɗo commune rural woni maire nokkuma mbiyata Tagore Kumba o noon ko maire gardiɗo on nokku o kañum wara taw kadi waɗɓe ngal baɗal ɓe gandaka ko worɓe joguitiɓe armée ji waɗɗani galle makko ɗon ɗo iwno jama ko ɗon wara kono kadi ɓen waɗɓe ngal baɗal ɓe koɓe dogɓe goni ko yilede ɓe gandaka taw toɓe naati mouvement Touareg hakkude leydi to joguitiɓe armée ji taw kadi ganduɗa ko faddinoɓe lawol manngol iwgol to Algérie faade Tombouctou ha to gawo kala ha jeeyi sababu noon camion-ŋaji kewɗi kay juuki guura kew ko satti no fewi waɗino noon guila tan lewru décembre novembre ɗum noon ɓe kolliti ɓe guitti oɗon barrage ha laaɓi kono kadi wonani tan e ballal mabɓe koye ballal koninkoɓe leydi Mali ha ganduɗa oɗo saaha mo gonɗen kamɓe ɓen groupe Touareg ɓe mbasi paddorde kewɗe kay ɗe ɓe paddotono taw holliti ɗuma ko biteɗo almu aga noon kadi Mahmoud on holliti ɗum ɗon sen giwi to leydi Mali gartaten koto Niger Burkina Faso Mali ɗum noon ko général Abdourahmani Tihani kam holliti ɗum hanke télévision gendi leydi makko o holliti caggal jaltugol mabɓe e diɗɗal CEDEAO oɗo saaha noon miijoji ɗiɓe jogui kay ko darnude koppareji mabɓe ɓe natti yidde wonde naggel noon ko naggel leydi France kala tan nde hooƴa yarde kosam ɓiira yara ɗum woni koppareji franc CFA ɗum wonande ko naggel leydi France kala kay ko Afrique ñaami franc CFA e jomin gandu kam ko leydi France ñamata hen ko ɗum woni ko ɓuuri hen hewde to Niger keddottoɗen armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe jiiti armée jonɗo no fewi wonande armée mo FDS ɓe titti ɗum ko nokku mbiyeteɗo Tasker ene tawi nder diwana mo Zindora ɗum noon woɗɗani goto ɓattinoɗo horejo leydi guittaɗo e lefol laamu on noon wiyama teɓɓe tetti toon kaɓirɗe jonɗe no fewi to Niger yowi kala ko fate banggue laaɗe diwoje taw kadi ko guiwoje banggue Nigéria ha tenti noon to banggue commercial wi noon ko agence tambiɓe ko fate banggue ndenka kisola weeyoji leydi Niger ko fate banggue weeyo mum kala laana kay guiwowa Nigéria kala koɓe udduɓe weeyo mabɓe ha timmi to Niger keddoɗen kene tolno e koninkoɓe jeetato gañima ene wonde civil goto
ɗum noon koye nder attaque goto baɗɗo e nder région mo Agadez woɗɗani banggue Algérie taw kadi koye lawol manngol hakkude Arleta kame Tabrouka ko toon ɗum waɗi kene fotto wonde otoji jeenayyi ɗi hinde toyta worɓe joguitiɓe koye ɗin otoji ɓe garno koto Côte d'Ivoire ko kuude marto woni toon woni tan duƴƴal martuji ko ndin gamri hesiri nde ɓe inniri ɗum ɗon ko ndin gamri kay wawi hanki ruƴƴude to Abidjan e guure Abidjan kala ha weeti kay ɗum ko caggal nde ɓe pi'i wonande final kawgel ngel kuɓeri Afrique hakkude Nigéria kame Côte d'Ivoire ɗum ko caggal nde Côte d'Ivoire lappiɓe ɗiɗi e gotel ko nden kay araray guendi leydi ɗi kala wayna dow ɓe keeɓi kuɓeri mabɓe ɓe lomtima Sénégal wonnoɓe champion d'Afrique hande o ko leydi Côte d'Ivoire woni champion d'Afrique ngol wattiɓe laabi tati ɓe ƴetta kuɓeri ndi Afrique ɓe kolliti e noon weltare mabɓe mawde no fewi to RCA Centrafrique ɓoyata base koninkoɓe leydi Russie ma dara ɗon ma won goo kay base wonande Russie naɓe taw koto banggue koninkoɓe leydi mabɓe wonde nder Afrique ɗon ɗo feeñi toon koninkoɓe mabɓe kono kadi koye hinde groupe wagniére gam wallidde banggue ha wawa jeyde hoore muɗuma to RDC Congo ko seppoji mawɗi juɓɓina toon wonande gardiɗo mission loni woni Binta Binta Keita o holliti yimɓe mabɓe hewɓe to ko liggotoɓe loni dañi kay hutorede doole e mumen o yonnani ɗum hay seeɗa ko wona ɗum ko ambassadeur mo leydi Côte d'Ivoire ko oto mum heela toon jeeyi sababu ɗin fitinaji ko hollide ɓe mette mabɓe ko rebelle mo M23 woni wadde e nder leydi ndi ɗon ɗo yoɓoto pittali e kala saaha to Nigéria hanki o stade ko ma wi tout ɗum noon ko gammu mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam moɓe juɓɓinanta ɗum wonande Cheikh al Islam Baye Niass mo Sénégal ɗum ko ton to Abidjan laamugo leydi Nigéria e tawtorede khalifa général mo Madina Baye woni Serigne Mahi Ibrahima Niass o dañi noon yindede Bola Tinubu Ahmed ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaajƴe no fewi ko fate banggue Sénégal kam e gonangal mum kala to leydi Kenya waasi dogo muɗum keptinaɗo dogowo e nder windere nde kala bawɗo dogde no fewi on noon ko hanki kikiɗe waɗi accident o yalte aduna on ko suka Kenya najo paɗen koye joolam jabeeri jo baydona erima wonde hoorejo jaggoɗomo leydi Israila nde fodantamo jogade nden kay kisal ɓesguji Palestine naɓe wasi yoɓade pittali ɓen walla ni ganje ɓen taw kadi koye koninkoɓe Hamas tan waddata kono ɗum laataki saabu fiyande hanki nde kene fotto wonde temedere neɗɗo halkimay nden fiyande taw kadi koto banggue Rafah nde ganduɗa hande o ala kala ɗo ɓe ƴooñi so wona e oɗon fannu ko wona ɗum ko Hamas holliti e nder fiyande Israila kene tolno e ɗiɗo otage hen mbasi pittali mumen kono fotto wonde jeetoto mabɓe gañima kono armée Israila holliti wawi kañumne fabade otage uji ɗiɗi e juuɗe Hamas en tettiɓe nawtiɓe toon to leydi Israila Donald Trump yaltini hanki konguɗi gulɗi jew hande kay gadduɗi fayre mawde e Union européenne ha fenma l'OTAN o holliti so tawi o heeɓi jappere lefol laamu o ruttitima toon to galle danejo to ko fade banggue l'OTAN kami jogade nden kay kisal yogay leyɗele Amérique ma itten jungo mum ha laaɓa kono ko wona ɗum ko holliti so tawi ruttima galle danejo e sumgoji paaɗe mayide ndeɗo hen hittande kala kay koɗo natɗo e leydi ndi e mbaɗi ndi rawani lawol yo andu kam yaroyta kafe ko leydi muɗum to États-Unis d'Amérique jagorɗo kono leydi ndi ittama e golle mum ɗum ko caggal kay nde woni hôpital jogui cancer taw ko rafi banggue taare musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji galaɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiiran en